Hooreejo kiiɗɗo RD Congo, Joseph Kabila, ñaawaama ñaawoore nde o tawtoraako, kadi o fawaama jukkoore waregol. Ɗum wonnoo ko hanki, ko suudu ñaawirdu konunkooɓe towndu Kinshasa fawi mo ndeen jukkoore caggal ñaawoore fuɗɗiinde gila maayirde lewru 7 ɓooru. Ete ɗum ko e alhaali tuumeede njanfa e bonanndeeji hare, kadi e gollondirde e goomu murtuɓe M23. E siftinde ngun goomu hakkunde lewru go'oɓuru e ɗiɗaɓuru e ɓallitagol Rwanda, mbaɗi njannguuli keewɗi to hirnaange RD Congo. Ɓe kefti ɗoon nokkuuji keewɗi caggal hare tiiɗnde hakkunde maɓɓe e konu leydi ndi. Caggal ɗum, Joseph Kabila, gimminooɗo RD Congo gila hitaande 2023, e wiyde ɓattiiɓe makko, ari Goma, laamorgo Nord Kivu, wonngo e juuɗe murtuɓe M23. Hay so tawii noon alaa ko haali gila ñaawoore makko nde fuɗɗii, o anndiniino luulndaade laamu Félix Tshisekedi, hooreejo RD Congo. E wiyde makko e oon saa'i, wonde yonti laamu yeeyamndolaago gasa e nder leydi ndi. E ɗum, o hollitiino jaggude heen. E siftinde Joseph Kabila, jaareteeɗo jooni e duuɓi 54, laaminoo RD Congo saa'i hitaande 2001 haa hitaande 2019.